Tiitonde TV. Tiitonde TV. Edije du Tiitonde koyne. Assalamu alaikum bandirabe musibe tedube hedi berandabe ngurdam bandirabe yebobe ne ayawo Tiitonde TV ciagal njettuden bajiri jido wado bado lawto njulene baju oraysian ko timmode annababe njaren nene baba njuruden hedi faabe dini e faabe bangi dawrugol en garti kadi wadde ne badano den kono non hande ko emission spéciale nde tawno ko nalanke ngana te ko nalanke aussi jondo nalanke jiddo nalankagal parnori dum kono kadi aussi neddo yida nalankagal taw nalankagal yida dum onon mashallah Allah heedi dum hen haadirten yanna ne tawno so yimi ene weli so ngunyi ene weli te kadi aussi o mandi ko yimato ko te so yimi tan yimbe be mbara dum consommer ne haadirten yanna onon holi on woni isoke isoke min charminima assalamu DJ do abeltanam jame kisare nen kal mi salmini bandirabe yebi ankobe heeti ankobe Tiitonde TV isoke so tawi halama hakilaji fo paire ko ton to Angleterre dum non fa tabarakallah mashallah hande Allah rokki mo fartangi wawde ha joni weyde e mbeyoka yetade do hene derrijme Senegal holde wayema so tawi wonda dannima arti aussi don do gandon awor ma tigri do jiyata yimbe be boyda haldude taw meda yidir rebben ko yeno for example minema ko weltare mawnde e jokkondirde yimbe wabe nomon e kadi yitude bandiraabe mum en fo kadi ken bandiraabe so jiyondiri kadi ko weltare isokey mbele jotri ko nalankagal wala ala isokey nawdu nalankagal tigrike golle isokey nawdu nalankagal golle ko dannido donc non tan war wadi pour l'instant hen sahaji mbele heptora goma e golle de golotoda de ngakkina tigrigi nalankagal gal ne tawno hewbe no bi wonde nalankagal ko hunde hirore ne tawno ala ko yidi yadude mi ngam do joni hato gonnen do modum nawdi dum wasta non woda ko fodi goddum dum so nalankagal gal yehino ya foti yarum tan peut-être no way folade golle de holto woni iwdi isoke holto mbotu ngudda sa mbele isoke koy der leydi men senegal jiya nokuji men fouta wala la isoke indorto ko tonto mauritani mongo e isoke kanyum so namdam hele nyimbe biata ko dum oto wi non haldu jeyda min biami ko pul aduna kono en wayi wodi isoke ko jibina ko no adib mawni fouta wurmu men ko tigere yene galle mo en tigere mi yene woni bangay senegal ga dibina ko wadi bo en way wiyete ko murtanajo de nationalité kono kadi o sénégalais tigre e yene wonata ko wirtunde e do bangi jawonbe ne tawno wuro mon minani wonde jawon do walta non tigi to jawon do walta tigre yene dum ne jiya koy adaji men ne hadirte ne bandirabe musibe ko o woni isoke isoke holko won ma motivé ha na dayna lankagal bele afin tawda dum wala ala ko hunde ne jidda woni passion ma mi tawani ko hunde jidmi woni passion am e joke gile no famdi gile ala no foti mi manno gile mo yara e dubi nay joy mi manno jimdi baba malen jimdi abu juba en e ko way non e hay yumirabam to ko suni ngonan no koy to jemni biami o wona jimo ay woni jimo fitu wonde isoke jibina tan woni nalanke ay est-ce que ne jittuda nalanka gal gal mbadda dum e ngurnam ma dum teppani ma do bangi jinnabe ne tawno hande jinnabe hewbe jida bi men ngona nalankobe en wayi wiyede to fuddore do teppi seda surtout non les jinnaru gorko yalla bubandum sankim 2019 amin kono gasta minen min jeewdan no min kal o ma andi kadi ko huuni gananda hoore man jinni te kadi modan di so yi kadi dem ko no badirami ni kanko jinnodo pulaw e ko badami ko pulaw kadi ko darana le ñole wadde culture men e adaj men donc mi sikku kadi kanko ne dum non watta caɗele pour mokku dal fijirde nalankagal tagani neɗɗo wonde nalanke tagata neɗɗo wonde nalanke tigrigui ha joni ko eyno dande naata isijo wawa yaltinde toon kono wiye projet walla yaltinde toon kono wiye single dande nde filfiltidire windere nde hol hitande puɗɗiɗa nadde e nder buddi nalankagal
min waawi yeede ko Espagne on fuddi puddudimi ko groupe goto on wiye racial fori ko tat min gonno wonno Senegal e goto en wonno Guinée Equato Guinéen e mino yon non min puddi yimde espagnol ni yende min puddi wadde RMB don min puddi min ganni non concours gananda hore ma wuro wiite ngol lirida hedde Sar Barcelone don non de min ganni concours onde be nay min studio min badi son kadi be maden min video don tam puddi mi kadi andudi ko dum gananda hore ma nalanka ngal fuddi a l'époque holno wonno dum wonno ko 2009 2009 ko 2009 na dia fartange nade nalanka gal music mo is okay wadato ko holi on music music mo is okay wadato joni en baay wiyede ko music ko min jaar ko wadde gananda hore ma yettudi adame no music men traditionnel mo ba malen badano yelayen min battudum moderniser min battudum afrobeat min jelladum dal ha wayano waye comme no musicaji genre nigérien di way non d'accord 2009 puddida e nanankagal hol single mo isoké tigri fudri netawno isoké buri yimbe be buri andode dum koy morso mo waddi e advice woni jombaajo aha non isoké way wiyede no biiden ni kanyum fudori koy groupe da hore ma groupe bo min premier men single ko me gusta to flow ko espagnol wonno kon isoké hore mum tan kanyum gor fudade narankagal kanyum gor taw wondane groupe e kadi fudoraade gananda hore ma musique yimde pular ko 2014 son biitedo enen dendi aha enen dendi holne bindol ngol wano parce que bredo artande ni be hisno ko sedda ko gananda hore ma ko enen dendi dingiral o yanno ko hetono moji jimol men ari enen dendi dingirangal takoga baby you do me crazy me volves loco ti moranfu ko non wano ko holko sabi mbadda melange anglais o e polar o mbere ko andude mo de musique à la frontière ene wawi hedede dum bangiji guddi en rodon tuma ko dum tagma yettude aussi afrobeat o mbaduda tigri polar o e anglais o ey don de puduto mi de ko ngon wonno miijo ngo ganda hore ma iso keto woni don haala demde joyi donc pourquoi pas wadi profiter dum don demde joyi wadi dum français polar anglais espagnol catalan moy yidi wawdi safron moy yidi wawdi wolof kadi non de kam haytara nan ta hen même kay marel hay armi war ma wawa voilà ko ni isokia jokundral ma e vice holle dum sifori non en wawi en ni ko 2014 hore mum bambodo ari no gardam mi do ni tan gardam jeprimi dakar neftorni nokshot e cousin ayam en go en gannobe demba en e bokar en gannobe dal en jahno galle mabbe après non kanko mo yaltino son oya no yenno ha no to wer ha horam no son ja horam way ko odon son odon son jor aha mbimi ode mbo didi andudem parce que bon ko wadan no ko kedimi ko e yaru ko mbadami ko te kadi ganda hore ma ko pularo wadi dum moderniser bi mbodi dan dem parce que ko wadar ko dum ni gonme wadi dum kadi jimi wadi ko important jonon don min gandondiri direct o hedi songu jamo wi an ado fori ko batta ko machallah kono ado sokli gananda hore ma beat maker mojo pour wadan ma beatuji ma ha kebe puissant do mojjudo ko a na wadi kam bubu e wadi kam presenter o do Mansour DJ Mansour sali de passage njabe galle mum puddi jokondirde don non fuddi don fof fuduri dal don badon composer morceau jombaajo wona don parce que jombaajo yalti ko 2020 novembre 2020 minen mi ngaddi wadde ko morceau biteedo voilà wala on baddi morso mo jida e morso jombaajo me ko tegodon morso dañani buzz odon morso en waawi yede ko adi fof wada clip wada clip ko fortan wada publier ni en kadi ngannda hore ma jombaajo kanyum difference mum e son goddi ho ko ngannda hore ma ko son ko adi men e fof yon wada don kadi
yarni dal rewaye wadde morsoji kewdi kono wada hen jaltudo wada hen kadi wasa dum ni no fe kono kam o don no wawi er wada clip te aussi no wadirono ko ganda horma ya international o fate parce que wanno anglais no wanno espagnol wanno pularo français aussi wanno donc o don morso wanno comme ko genre latino ni ganda horma ko latino ji mbadar ko dum on connection mi jinno wadde international mais bon mi mbadan clip mon donné c'est un bon son qu'on nan don tan est-ce que don gandi wadde mo clip yo demi jey France de gore maundira mo ke wi an pourquoi on batta do clip mbado mo pour dum do été mais bon dum don occasion wadani présenté tan programme di kewi arobe yide on e don gede wa voilà. Dans ce cas, Fancy dit et me donne mes programmes en français, c'était extraordinaire. Car aussi qu'on a une musique à la frontière, des artistes fauf et d'y aller à découvrir. Voilà, c'est quelque chose qui est très important. Donc, le groupe de communes d'un an en quoi on va faire un garçon comme on va faire un jardin de ronde son gris. Mon caisse de green bay, ce qui est comme une caisse de green bay, et mon bas ou de vue qui est de mon gagné dans le message du mec à l'imbao et à la dernière. Voilà, et me paraît mon nom disque d'or, mais m'y est mon talent gore à du guy chai c'est à gal de bangan à l'encagal. Mignati, voilà, mais inspiration au nom de l'arrêt. Mais en général, non seulement. Ene hewno e yimbe be ganda mo wudbe ladde be njejjireni finata wa men njejjire demgal men wol kono non bon min ko nanmi ade yimako wala ne njiran mami ade yimireni vraiment ene jakami mbodo yo wonde est ce qu'on ala gondo tiagal ma gani windan ma dum ne kadi mbodi yidi aussi ngarta hen fi ko eh bon mi umuri ma sapo dubi sapo tati kono ganda horma ma sha Allah ngarmi ko galle pulaw galla men ko pular halde fof wadi mi alako perdume demgal he e ko fate ngalanda horma inspiration beta o inspiration ko ngalanda horma ko is okay hormon jogi inspiration fu dari hundi kono is okay aussi en wada recherche ngalanda horma ko adaji men e finata amen e dimdi men den dum non wada remercier de passage nena me hormum ngalanda horma wali kam son jombaji et aussi projet peut-être garoji mo jogi ganada horma nenam toko ko salawiete on ka jumne ko fate finata fof ko fate ganada horma adaji mene fof mo dum no feeti dum no feewi yo non pourquoi pas ganada horma jinmi ko addande en ko won jogindan den wasa nyifde wasa maade wasa yola hande de may yoli mo bubaji dukarno di kada olel e der yolde fof jeebama pusi ciosan men fof ko batta ndiyam ha selbi mon frère voilà allah yodde mojo aussi peut-être on ngaron bo don relever le défi quoi c'est quelque chose qui est très important bon so taydum be ni ngarteten ko inde de isoki pourquoi isoki ko ni isoki isoki ko azo en fait ko azo azo adandi min ko alsan biyetem alsan ba jonon way wede alsan hele sañi ni tore las ni tore azo ni tore bon las wala azo no jonon ganda horma azo tan be kewno widem pour parce que pour wi alsan après non kao ardi ko ganda horma min babam wiyetew kalitu jonon min bor wawno yettudum wi azo be kono min azo be no nanirte ni yadani am yo non bi mi bon man ni wadde mi jetta tan kao bari mi mor wi al mbiya mi alsan kalid wala mi batalo mai anglais ko is okay eh jonon is okay ko pour ganala horma ko inde ko saliru mi anglais ko is okay yeah eh voilà inde ne wala bi ko is okay bi ko te ko anglais horon jagum ko mo ra azo okay voilà garangal mado wana hazard ko sababu ne wonde djugi tourner mo jida wonde hakuna Senegal Mauritanie kado djugi projet ji di ngananda hore ba projet ji di namdi ko ngarta ha do e Afrique est ce que do ay arande bin hen ay ngananda hore ma ko sukabe uramen bon danibe danyan ko be uramen wa wiede ko projet badal initié par Bokarba
professeur au Suisse kanyum ne ko jibinande tigere kanyum wadi adani suka wurobe projet wonande yide wadde festival pour fintine finata amen wadde don kum no wayno jereje en dum do en pour ngananda hore ma wadde developpe zone genaro wana tigere san non yidi wadde ko genaro fu gena diwano diwano fof pas diwano wayno hono acciani seda donc pour yidde wadde don huni ngananda hore ma ko da huni daro don ko wayno centre de culture don yidi fuddo don be jidi fuddo rad après non way yade kundelel wuduren bangeji fof dal ko yimbe genar na foti nangul hen juude pour wadde nokkuji fof sitani fof wadde nokku nokku goddo quoi et après dum no jonon dum non ko datuji ko 7 8 et 9 août jonon baade mboda foti arorde gayne min so bari tan mi jewar kari wasi ardude tan taw pour dum do gor jonon bi mi wadde mi profite hen taw on fancy ma yidi yide e taw e baade gila ko wayno jombaajo en soomu jamba non njalti mi arani ga mi wadani conseil mais est ce que di soma batti jido nana fusa réseaux sociaux woni soma TikTok soma batuda holno badira ma mar hen vas-y tipo continue jonon bi mi pourquoi pas wadde kala jiddo ngananda hore ma mi yetto wuro mu men wala jiddo yidbe mi yetto ndoku mu men mi profite mi wadda retourne ngannda hore ma mi yetto e gure he e ganda mi kadi min jindira min gostondira mi joji kadi e min jawta min dutto to min gonnoto d'accord e aussi kadi kala kadi de garda ga baade arde ga webani no onon webirani on yari toni kon binen ko gane ko non so min gari kadi mi ja profite pour wadde projet ji min nawr min ligorum han hanirni pour wadde dum holir dum public o d'accord mbele isoké en jogi ouvre ji di ngandanda hore ma hande nana mofti dum so rendo ngor way fadde dum hanirti en ko en clipaji wala ko en songuji wala ko en album e ne way wiyede ko hen wona ene woni gollede pour yaltinde ngalanda hore ma album pour 2023 et peut-être ko gollete de do balle ko fof ko dum don yahat et peut-être kadi ngalanda hore ma clipage extrait di album ma njaltu avant album woni yalt donc renngo yobbe patan so be pari ma wor ko inshallah tournée mo jogorda wadde o mbelon gure badde kale e gure paradi kale joni ko ngalanda hore ma le 16 wali jantan le 18 toto tokomaj et le 27 toto noadibu kono tigero no biminani hul le 8 programme que le 8 ay inshallah d'accord so tawi yimbe be choxli exactement hande finnu dem e der nokuji men holdo patata wawde rewde exactement e patata wawde rewde ko numéro numéro voilà numéro so tayon bela mo bay rewde hen dans ce cas so tayon choxli isoké nan do hen en Sénégal té ko foti wadé de tourner pour mbawon profiter hen o wawa arde en der nokuji mon aussi o fidiana on njion mo yi on ne tawno gurr kadi ye bandum c'est quelque chose qui est très important kadi ko enen bawro wallude nalan ko be enen bawro sembindu men enen bawro hokkudu men ciusal e cioftal wawde kadi aussi continuer gollum men ne poti wawde continuer gollum men en hadirten yana dum non ko non kala e mon cioxludo isoki par rapport aussi wawo fidiana dum tontu wurum yo war ferode mi contacter te tourner aussi enti aussi comme jaho so allah lamdo jabi ne tawno nalanke baado ne makko ni mi hersata yarde mum ne tawno aussi mo souci o mo wawi kadi talent on ane makko yo lew beede voilà iso sen gummi mo ton exactement ma en ngartu seeda par rapport e nalankagal taw ko inde rendo fulbe iso holno jiruda nalankagal inde rendo fulbe a jaram ko kala joni ko ene satti seeda e rendo fulbe anda hore ma enen wana en kewañ den kewi tigi way weri wona tan e rendo fulbe si kunan ko nalankobe afrique heobe mumen wayno bon leel men de tan dal
sen kali bange ganda horma pour artiste pour daño wurde he wurdude ko warar ko de nalan kagal gal dum don ni sati parce que artiste kanyum wuri ko concertaji mum au contraire non e be ganda horma wombe euroben ben so jaltini son wala jaltini album sodete enen gaano nen kedor tan en bada challenge juuji tan en bada tele charger tan ala jom wima wonde ya nel son neldam son wala neldam video taw anda nana warana lan ko voilà bon dum don nan don ganda horma ko peut-être ni be badira dum ganda horma to betinaande be ganda exactement to be ganda kono ganda horma artiste uji chokri ko haso ko landi son gor be jera dum ko 1.99 pounds bon 1.99 euro no ba wi 2 euros par son dum heewre yeyru par Spotify en walum loye Spotify fene e voilà application ngay jonne nedu tel sarji dum do son ngana baddo ovro ala ko dajaten en fait voilà donc dum don nan don e ko heddi ko est ce qu'on a dum hadi en hay danje disque d'or uji hadi en disque d'or ko yeyete ko sotte ko yimbe chora ko don disque d'or danje don disque d'or yalta e nombre et le limbe chodir ni ko non yaltar so soda streaming ko so soda streaming no c'est à dire ko sa nati Spotify a wadi reproduire ton tan en compte comme streaming kono dum non wona disque d'or jida disque d'or quoi voilà disque d'or sodet ha heba million age de ganada horma sodbe ganada horma on cho burlo album streaming so tawi anari a hedima wala nati a yitan ha YouTube streaming dum streaming kono non album o ko ma jom soda dans ce cas et der ko album o sote nombre no rubo so resto yiti mon certain niveau ran ko hen bawra hebe disque d'or ouais don bawra hebe kono non dum don non ganda horma bon ko dum tan manki seda e bange nanda horma wallude nalan ko men hay ti wadobe théâtre uji be wadobe dum afrique goddi jom so nati télé charge vidéo nafata baddu vidéo donc foti nadi tono moins YouTube to wada like wada abonné yeba dum ton wada partager aussi lien voilà important en gartat seda e son uji mari tiagal son jombajo elti son wala hayo ha hayo voilà ay elti ni son odon mais der son il leur va rendre hommage bab mal voilà parce que son moko mudi de ngartina mit sere son he quoi ngi dawo akapela ouais bien sûr tongonda kala yewata nyaajelli melo Mujima kala yebete juta kinel o so ala ka juntado nder yonta pe mindari funange mindari hirnange honuma miyani hayo ya myo midani kidelam deza hayo ya myo midani Midani sehilam hayo yam yo midani midani ma chéri voilà ko otigi wori son single batindi de yaltude ne handirte ni yanna voilà on kelimo voix o hebon bi wonde bon peut-être marfu voix ko beida de studio de don gede bon dans ce cas onji ko voix naturel dum non wana ma xamne lek mamoudou dum tagi non yidbe wara ne do concert be wara couler parce que des fois be jogode no charere na lanke yeltintu son wela taw non dande de bon to ko wara no ko sed e o jom ya ha do sentan heddo e do molol la bu yimoto ko wa fabdi sa wi am ondo ko do yimno bi taw ondo ko na gong e bon des fois aussi ko des fois non aussi kadi ko ganda horma ko materiel o kadi milen join tournament dum mbadi europe de ko naturel mi jou en live normal so equipe on wodi tan matériel on wodi normal micro ji ni jaha normal wadam preuve de son avant mom dum non dum fota waddi tiadele wonar non kadi ko non hen sa haji kadi aussi voix jom na funta
sa voix djum yeltu single voix wodo ko beyda hen bon eh bon dans ce cas tu ay yoni do sen ko a famdi ni exactement qu'est-ce qui se passe eh bon wasta holbe hen way lady way le coach voilà min beltima e jodda de may wodo de may émission machallah kono non ka bidu wonda boyane do quoi sababu ni wonde festival mi boota don fey o dum kay mbiite ndango ha gongol kala jiddo invité ma dal hakkundo do jango e bawo jango dal yo wot fer wad hen profito dans ka huccirema amadou mala ka jaho te say himbot siki ko do murten ton de worata e ko ton de woram inshallah rek d'accord e do kadi ko weltare mawde arde do en e joddare mon on biama yalla nawr dum yes amin dum do ko ganda hore ma ko ser fuddorte kono hay gor anda to war yettare inshallah donc mbiyama di courage continue e golle e ma la new inshallah merci beaucoup min beltani mam ne fewi min beltani mam min beltini ma kadi aussi yebi yankobe Tiitonde TV be bayri yiden kono non pamme wonde soldu woni ko do kono hakkilum woni ko les e tawno ko nyamete ko yarte ko foko les tawete dum non min biyo on tan ha gongol kongol wonta gongol kono non ko ardi eden udda a addat morso jobajo yitbe wonde tigirigi ha joni yombaybe be mbawa weltade hen wonbe yombaybe be kadi mbawa ha joni weltade hen ben be ganda dawar ma hakkilaji men galano e resde mbere hakkilaji men ruto e dewgal ne handirta ni yanda e yindi hibad hiri yo hiri hiri jamaala jombajo nana ara soari min biyon min gaddi jombajo so don bawi jogade min gaddi jombajo so don bawi jogade Kalifiolo bel kalifiolo bel merci beaucoup kalifiolo be dum non bandirabe musibe tedube dibi heno ton to camera o ko morto jange gaye halire de ko gidumo seyimo amadou koume ben be dj tout ben be Tiitonde le ñol so tawi ande ko invité men ko jalal mongal jabirgal mongal wakiraake dasiraake wakki taja balabe dasi taja choduli woni alasan burodo rede isoki bandirabe musibe so tawi ko tara hen oran jarlodon jafo ne tawno kalone miijo jombata o fuujo heewido la rakal to walani kidi so tawi non won farta ngeji kebdon hen ngandon tigi wona e amen ko geno on jaram kalifio lo bel kalifio lo be tokale mo nel kalifio lo be Tiitonde TV Tiitonde TV e dije du Tiitonde ko